Seljam TV, l'interview 5 minutes du Sahel, avec Mohamed Lamine. Wow, assalamu alaikum. Min wonete Mohamed Nour, andirado inde Mohamed Lamine, promoteur culturel gonɗo à l'extrême nord. Paul citirki ɗuɗki kadi je derɗaɓe wonɓe nder duniyaru, wonɓe Europe, Asie, Amérique, ɓe luttuɗo nder Cameroun man fou dow nanki maɓɓe fijirde feere feere ɗum gaɗa ha Marowa, bana yelwata Marowa, concert ji ha Marowa, cérémonie ji feere ha Marowa. Ɓe anda no ɓe keɓta, ɓe ndaara kuje no ɓe keɓtata, ɓe jiya ɗum no ɓe keɓtata ɗum. Min promoteur culturel bo no min gattani hayba derɗiraɓe men wonɓe yaasi lesdi bo no keɓata kala ko sahalto ha men ɗo pat, bana yelwataji gaɗali, bana yelwata zamay ko nandi be majum. To ngam man min maɓɓiti dow YouTube Seljam TV, ngam ɗume? Ngam walla promotion culture ji meɗen e bo promotion artiste en meɗen. E noy goɗo waɗata dare. Ok, en ngara téléphone Android go ka, sai mara téléphone Android, tamar téléphone Android bo sai mara application YouTube. Bana ha amno nda application YouTube ɗo, iya do application YouTube wurtinante yarte ha bar YouTube. A wari ha nder YouTube, a wari ha nder YouTube bo yana bar de recherche ba ha ɗo a wari ha bar de recherche ii banni ngam binda Seljam. Ta windi Seljam banni a waran ha ɗo ni gaɗa TV. Ɓawo ta windi Seljam TV banni a waran ha bidon de recherche bana ha ɗo iya. Ta lansi recherche wurtinante banni Seljam TV PSD Cameroun Marowa jaune banni. Ɓawo ɗon iya ɗo ton, ta i ɗo ton banni voilà wurtinante banni. To wurtinante banni a yiyan s'abonner ha boɗejum ɗo, ta i ɗo s'abonner ha boɗejum ɗo wurtinante voilà lengurogal sera banni. ɗumen nafude lenguru man? iya dow lenguru man, ngam to a i dow lenguru man kala to vidéo wurtake kesum ɓe gerɓi pat wara matine ɓe horan, ngam man iya dow lenguru man. Ta i dow lenguru man kala vidéo ji ko sahalto amaro kam pat a laran. Nda ɗum hagal les ɗo, masalan a hocci je ɗo fada modda ta lansi banni voilà timmi aɗa nder vidéo ji kala ko sahalto amaro kam pat a laari. Ok, ta laari ban to wodi ko fottanima manda ha jungel ɗo to fottanima ha jungo ɗo gaɗanni fottanima ayi. E to wodi ko giɗɗa wigo amen bo a jippake halasa ha dow commentaire ayi ha ɗo bindana amen ko wodi ko giɗɗa wigo amen pat bindana amen. Ta windi banni ha dow ɗo ha ɗo a langsa, ta langsi ɗo dilli kala nde min maɓɓiti pat min tawan nda a laari vidéo fottanima nda ko mbiɗa amen. To wodi vidéo giɗɗa min gerɓane kesum bo a wiyan amen, to wodi ko a yeyi a yiyan amen, to wodi ko yahay bo a wiyan amen. Merci, sai yeso. To hala timi ta waɗi banni kam aɗon ha nder suudu ma, kala ko salta ha nder maro ko larani fulfulde kam pat a laran. Aɗon wali ha suudu ma a laran, aɗon ha lumo a laran, aɗon ha ladde ma a laran. Aɗon be Android mani he to ngam mani Seljam TV ɗon wondi be yimɓe yiɗɓe kuje Sahel Cameroun. To c'était l'interview 5 minutes du Sahel avec Mohamed Lamine. Ciao ciao.